bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV ɗo gonɗon e no gonirɗon on calminama on juurama on ñaganama Allah moƴƴere kono kadi on bismama e yewtere men paamen pamminen caggal yettude Allah e julde nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam en jetti jignaɓe ɓe en ñaganima ɗumen nde Allah ɓumnata ƴeemumen kañumenne ma ɓe julɓe kala en jetti Allah noon no feewi dokkuɗe en fartange kadi e artude e nde yontere gam yewtidde e bandiraɓe hono no mbaɗirnoɗen ɗum e nde yontere yewtere moon paamen pamminen no gowɗen waɗirde ɗum ni tan sikki ala ko actualité koye mum jaadaten ko ɓuri tengtude ko e yontere nde kadi ko ɗum gaddanɗen bandiraɓe tawi kadi ko toɓɓe mantiniɗe wondude ɓen ɓe ganduɗa kamen goni e rédaction Pindi Média jeese ɗe gowɗon yiide ɗe kadi ha hande ko ɗen tan goni ɗo ene wayno eɗen gondi ɗo hande e Moussa Niang e Salamata Amadou Dia wondude El Hadj Abbas Sarr no gowɗen wadde ni tan no mbirumi on ni toɓɓe men hande kadi ko toɓɓe mantiniɗe jeeyaɗe kadi e dippaɗe no feewi e nde ɗo yontere eɗen jogui ɗo toɓɓere adide nomination conseil des ministres woni toɗɗogol ɓen ɓe ganduɗa kamen goni ardiɓe leydi ndi e batu jagorɗo ɓen huugu kono kadi eɗen gandi pellitte kadi ƴettama hen en ƴetti hen toɓɓere wotere eɗen pellitte woni indemnisation mo ganduɗa on hoorejo leydi ndi ƴetti pellital ina yiiɗi wadde ɗum gam ɓen ɓe ganduɗa kamen goni lorinoɓe ɓe e ɗiɗo seppoji ɓennunoɗi tugui janvier 2021 ha février 2024 ko wona ɗum pawaten hen ko caɗele e bandiraɓe men wonɓe to falde Podor e ko yowiti e caɗele basalle ɗe ganduɗa so tawi ndemamane eɓe jogo hen caɗele no feewi so ɗum ɓenni ma en paw hen toɓɓere accident mo ganduɗa waɗi kadi ñande alkamisa nde tawi kadi yowɓima pittali no feewi addi kadi ganuma mawɗo kono kadi e sunare mettere mawde e leydi ndi ko pawaten hen ko alhaali Daka hikka Daka 2024 tawi ganduɗa ko hande o oɗo aset tigui woni kirndol Daka ɗum noon ko adi foof haade men nadde e bundi yewtere nde kono kadi e rippude e toɓɓe meɗen en calmodirtu e bandiraɓe gonduɗen ɓe ko adi foof to banggue men nano ko Salamata Amadou Dia debbo mo doƴil diiri a salminama debbo pullo mi salmitimama Halimatou Dia mi salmini ɓe ndinduɗen plateau ɓe ko noon kadi calminirtumi yeeɓiyankoɓe Pindi TV ɗum fof noon ko caggal nde jeccuɗen jomiraɗo e dulɗen Allah sallallah alih w sallam ko wiideɓe tan en garti hande émission men paamen pamminen mo kewɗen wadde kala saaha walla mbiyen kala yontere kala ko pamɗen e nder kabaruji ƴogɗen garen kadi dandennoɓe hama hen kadi woda kadi koɓe pammitini men hen Halimatou mi salmini ko noon Salamata Amadou Dia ko wona ɗum calmodirten koye Moussa Niang gorko mbo garli a salminama Sidy Dia en calmini yeeɓiyankoɓe Pindi TV salminde le grand Abbas salminde Salamata Amadou Dia e kamɓe kala e wiide ɓen garti humnuɗo ɗo aadi noon aadi bil aadi nde tawno salade aadi ɓe mbi ɓuuri firtude aadi ko ɗum waɗi enen en pirtata aadi El Hadj Abbas Sarr a salminama gorko mo dimat mi salmitima sohna Halimata mi jarni mi salmini aussi ɓeɗo ɓe ganduɗa hoorema en dendi plateau en calmini dendagal yeeɓiyankoɓe Pindi TV kalte mbawi wonde nder dundu Baba Adama enen ñagunoɓe Allah kadi moƴƴere enen ñaago Allah subahanahu wa taala yo rokken farten kala ko mbawɗen yewtude émission wawa tigui rigui nanide famille allahumma amin El Hadj Abbas Sarr ko ɗum nde woni fandare nde yidde men ko kala ko mbawɗen ɗo yewtude yo deeƴe haqqillaji ɗi kono kadi naata e ɓerɗe mabɓe no hanniri ni ɗum noon ko adi foof haade men haade temps o fooɗade nde tawno eɗen gandi hojomaji meɗen gona kewɗi no fewi en gadorto ko toɓɓere meɗen nde mbiɗen nde toɓɓere woni toɗɗogol ɓen ɓe ganduɗa kamen goni ardiɓe gollorɗe laamu batu jagorɗe nguɗo ɓennugo El Hadj Abbas Sarr namdalam gadanal koye ma fayi en jii nguɗo laamu ganduɗa keesu oɗo conseil des ministres woni batu jagorɗo ɓennuɗo ɗe ko ñande hen ɓe gadi toɗɗade ɓen ɓe ganduɗa kamen goni ardiɓe gollorɗe hunde noon ne ganduɗa addi haalaluji kewɗi saabu sa ƴeewi yontere nde foof ko ɗum tan woni ko haalate ko e jeese toɗɗaɗe ɗe jiyama en paami kadi ɓen ɓe ganduɗa kamen goni toɗɗaɓe ɓe ina jeeya e ɓurɓe ɓaɗade ɓen ɓe ganduɗa kamen goni président de la république Bassirou Diomaye Faye wondude premier ministre Ousmane Sonko hélas holno jiiruɗa ngol ɗo toɗɗogol e ɗen jeese ɗe ganduɗa jiyama hen eyyi ko adi foof Halimata a jarama aɗa andi ngol ɗo toɗɗugol muusi min mbiɗa jogui hen gueɗe hen banggue e muusim hen banggue mbiɗa welti hen banggue musɗe mo woni ko wasde famde daroɗa pucca ɗum foof yaadi men so tawi maintenant hankkadi enen paye kala ko fate fonction mawɗo e nder leydi ndi min mbaɗat ko appel to mo ganduɗa hoore ma moni foof ara waɗa CV mum fawe table waɗa ƴeewe
cupto hen au moins hay soko yimɓe tato ɓe ganduɗo ma kañumen ɓuuri hoolade ɓeɗo so namama e nokku namani o ma mbaw wat toon résultat e on saaha noon ɓen ɗon tata fawe yeeso table président kañum suɓo hen goto so silim ma won hunde ɗuminde e on saaha so woni tan wontat ko hunde ganduɗa hoorema wonani affaire partisan mais ɗo quand même ɗo ha ɗo ɗo kalten ko ɗum affaire partisan waɗi kam weltade par ce que o banggue mitɗo mum haali ɗum banggue o miltimo waɗi kam weltade que qui travaille à l'hôtel mange à l'hôtel wadde ɓayde kamɓe ligguinoɗon noon kamɓe gonno ndu muusde wadde so weeli kamɓe peut être noon jiiruɗa ɗum ko noon Salamata Amadou Dia an holno jiiruɗa fannu o ay en jii nde ɗum waɗi nde haaluji keewi ina hen tengti ko wayno toɗɗogol Pape Alé Niang e gardigu RTS woni haalirde walla aya o habrirde nde ganduɗa ko gendire kono kadi ko wayno ittegol kadi général Moussa Fall goɗɗo adda ɗon mo ganduɗa ko Jean Martin Faye kañumne général polisaɗo wonde golle mum ko mantiniɗi an ne hol yiyande ma e ngol ɗo toɗɗogol ngol ganduɗa ɓe toɗɗima ɓeɗo ɓe ganduɗa kañumen goni yimɓe mabɓe ko noon Halima a jarama e namdal ngal ko wiide tan e toɗɗogol mo ganduɗa laamu kesgu ngu waɗi ɗum taw ko ngol ɗo tigui woni koɓe puɗɗi toɗɗade koɓe jooɗi e jappere nde henna ɓe gaddi koye kese ene teska hen ni e nder koyeɗe ɓe gaddi ɗe sukaɓe ene keewi hen e nder ɗum ɗon peut être aɗa andi Halima ɓe mbino ɗo hen affaire toɗɗogol ngol waɗate ko par CV yo yimɓe gaddu CV woni no Elage wiri ni pawe ƴeewe hol kanduɗo e poste o totte tawa ala minen gondi walla min gondani tawa yataw jomum ne handi hen walla compétence uji mum ina dokki ɗum wawde joɗade e on ɗon poste hande ɓe pini ɓe jaltini o liste moɓe jaltini e nder liste moɓe jaltino sa ƴeewi ko yimɓe mabɓe tan goni ɗon goɗɗo jillanimi beele ɗon yimɓe ne mbawi wiide wadde est ce que ɓe ɗoftima noddago CV ji ɓe mbinogo est ce que ɓe ɗoftima ɗum par ce que sa ƴeewi wonɓe hen ne jogui des compétences ne mbaɗi mérité ɗin poste uji kono wonɓe hen ne jogui ɓurɓe ɗumen andude ɗin poste uji ne jogui ɓurɓe ɗumen jogade gandal wawde ardade ɗin ɗon poste uji kono keɓani ko ɓen totta wadde ɗon Halima eɗen mbawi wiide ɓe ɗoftaki wadde koɓe mbino ko ɗum ko goho ko heddi ko no garɗa no mbiɗa ni e haalirde gendire leydi Sénégal wona ko famɗi ko hunde nde ganduɗa ine mawni no fewi finama tottama on ɗon jayde yanke hono Pape Alé Niang eɗen mbiyamo yo jogoro jaam kono eɗen gandi wonto umma won kadi ko haaletno wonko ganduɗa koko yiya haaluji keewi hen wonko yiya kono won responsabilité responsable foti ɗum tottede sa nani responsable noon ne soomi ko heewi wona gandal makko omo jogui expérience to banggue journalisme omo jogui gandal ngal mais est ce que omo jogui kattano e bawal ngal wawde jogade ɗum ɗon mbete on wawi ɗum rolade par ce que hay comportement Halima ko hen kadi jeeya kadi kono noon ɓaade so tawi haali comportement puisque enen foof eɗen jiiri guite men wona ko ganduɗa koko haala a fawani en kono ko ganduɗa ko jiiɗa e won comportement mo ganduɗa un responsable gardiɗo ko poɗɗo ardade ko foti no haalirde gendiri leydi Sénégal ne foti ɗum jogade moƴƴani e image leydi Sénégal kono peut être ɓaɗo ronama ngal ɗo dongal responsable oɗo mo totta mataw ne wawi o change comportement o wayla jabbal o jogo comportement responsable o wawa tigui handude ko totta ko walla rewnu ɗum lawol ko wona ɗum ko to banggue général Moussa Fall no mbiɗa ni eɗen gandi o yittama e on poste totta ɗum ko Martin mo ganduɗa tigui ko kañum tigui wonno directeur général walla mbiyen ko cukku makko wonno walla ɓe goɗɗodirani ɗin ɗon poste uji kam kono eɗen mbawi wiide ko ittaɗo e gaddaɗo hay sene serti wona no fewi par ce que so tawi ko kamɓe gollittuno ɗon kamɓe gonduno hen walla aɓe gandodiri e nder ɗum ɗon peut être kadi oye mo ganduɗa fayi koye retraite hedni ɗum ko hitande yaha retraite so oye addama waɗama ɗon hittani kam gandal ngal nan ɗon omo jogui les compétences kanko gonɗo ɗon o wadde ɗon Halima ha juuɗe eɗen mbawi wiide ala caɗele ko heddi ko yoɓe liggo ɓe mbaɗan ko wiya ko haalaluji goɗɗi kalteɗi hen a yi liste jaltuɗo Halima Wases liste jaltuɗo a yi en jiyani hen département Podor walla yani hen région de Matam eɗen mbawi wiide haalaluji ɗum woni hande ko yardete ata e réseaux sociaux ji ɗi aɓeɗen mbiya mate région de Matam jeyaka e leydi Sénégal walla wonannoɓe région de Matam Pastef hoto gonɗon on peccaka hen
ko mari kon yejjita walla ngala cadre uji walla ngala gollum kono noon ɓarni heddi poste ji choix totte ko joni ɓe puɗɗi toɗɗade Moussa Niang wona toon gardanmi ma ko alhaali ha hande ngol ɗo toɗɗogol wiyano kamɓe koye mabɓe ko kamɓe mbi noon ɓe mbi appel à candidature beele a sikkani oɗon appel à candidature ni so tawi ɓe mbaɗino ɗum janggo e jaam ma won ko addoyi to banggue caɗele par ce que neɗɗo aɗa wawi jogade compétence o gandal ngal wona ɗon mbawka ka wona ɗon kono beele hoolare nde ine ɗon wawi wonde so tawi woni mi andama a anda kam ko ni tan jirmami gadda CV ma gadda mi tottuma ko ganduɗa ko folino jeeyilamu ko nandi hen est ce que ɗon ne hoolare nde beele ɗon ne fotani ɓetede eyyi ko noon tigui Alima jarama ko no mbimi ɗum ni tan ɓe mbi ko promesse de la rupture mais mi wi ko rupture de la promesse ko promesse mom manno on waɗa rupture ko e oɗo jour ñalawma hannde c'est vrai ko wayno ofnagen cour suprême ɗin ene jaari ganduɗa ko ene jaari dogande manduɗa ko appel à candidature ƴeewe par ce que tellement ko ɗiɗon calɗi tambi leydi hokkede RTS Pape Alé Niang ko hunde fonde wonde min jiyanɗa toon depuis Babacar Diagne en eko woy noon RTS en tant que gendire leydi forani ganduɗa ko so télé privé ɗe galano RTS wawa hokkude ɓesgu leydi ndi ngu hokku yiɗi ko te hande to banggue information ta hande sa daari rek c'est rare nata e galle jiyani yaaɓe RTS on yimɓe mbaɗi on constat te nden kala kirtiɗo nana yeeso RTS on holko wayli ɗon ene wonno kadi ko jangguinere hen hande sa wi Salmata Amadou Dia yo limtane 3 émissions de la radio télévision nationale o anda te nden aɗa huñoji kanji foof wadde ne wonno utilité gonnoon e wonno dégagere hen Pape Alé Niang ko jeydiyanke omo jogui humpiro omo jogui les compétences wasa wonande toon noon hanki min peenowo ɗo min gardo ɗo gomi weftade min les structures là les port naggam sagam ko wasde joguira ɗum tan joftoro was joguira ɗum tan on jupti merci beaucoup ɓeɗo ko amen ɓeɗo jaaha amen nono heddi noon min somi haddama e ma en kadde hunde eɗen poddu ɗum so ari mi tat fodde ma timmam totuma c'est normal Pape Alé Niang keɓe parde gâteau mumen ɗum ko ala kulli haal mais kamɓe aussi ɓe mbino kadi non ala ɗum ɗon so tawi ko koɓe mbino fattat abbas so tawi koɓe mbino on fof ɓe mbaɗa so tawi koɓe mbino fof ɓe mbaɗa jooma fa itte capital o nawa ɗum jigen sor so tawi mbino fof waɗe o ittat capital o data ɗo nawa ɗum jigen sor voilà donc il y a des choses ɗe ganduɗa ko ɗum noon ko yowel tan mais eɗen gandi kam holko gonɗo wawa wonde wide mbaynode capital Ziguinchor non mi nawana Ziguinchor wide noon eyyi non ɗum noon so wiyama yo alandi ƴekkere kaaƴe ko ha ɓerde gawri teeƴa kono kam kaaƴe ƴekkata eɗen gandi vraiment ɗum ɗo to lawol alima hande wiya ko Pape Alé Niang haldani hen walla le comportement il faut kadi o wayno ko wayno ko Pape Alé Niang no laaɓi omo arrêté ɗo e oto makko tawa kanko seere sago makko c'est ça on vit il faut seere on vit seere mum anda hande ko on responsable ufɗo ko mais ko responsable wiyete ko hande so tawi o tawama hande so tawama e oto makko omo seere sago makko wiyete ko oɗo de won directeur général RTS du Sénégal c'est wa moƴƴani fewani soɓe RTS weltanata voilà ganduɗa hoorema laamu ngu ene waɗa ɗum ene en jiiɗo ɓeɗo laamiɗo hande en jiiɗoɓe eɓe ƴetti micro RTS en beddi holko saabi noon Ousmane Sonko jiɗi wiide kamɓe à l'époque ɓe cikkanno kala ko RTS yaltini woni ke wadde favoriser état o mais bien sûr c'était ça wadde noon kadi RTS kadi wonko favoriser Macky Sall est ce que hande RTS on waɗa favoriser Macky Sall aɗani RTS kañum ko ɗum aadi RTS kañum ko ɗum woni no aadaniɗe golle muɗum e kala laamɗo garɗo politique laamu ngu e hoore mum ko ɗum ɓe kamɓe noon ɓe gollirtoɓe losoye e meɗi yiton nagol Ousmane Sonko an oɗo hankitonde RTS hanki nde ɓettonde RTS eɓe ƴetti micro ji eɓe kala aɗani ndeɗon toɓɓere ay ndeɗon toɓɓere sen ndewi ɗum ni ko ɗon mbaaleten par ce que aɗen ko taki sa ƴeewi rutti hande min nomination Pape Alé Niang yesso RTS ha preuve de ha ɗo gattatmi ko foti ko fate jangere mi yadata hen ko tagui par ce que waɗi wiide noon so tawno comme par exemple hande ɓe jawno eke mbino ko pour
fulɓe Pape Alé Niang diplomate kañumen tan gon toon e RTS hande o ara yaha o ardo ɓen ɗon e nder RTS o ardo minen ɗum ko injustice mo kono hélas ɗum ɗon kam mo sikki tan so tawi ittama e gollorɗe ɗe ene wayno leydi pinal tati jangde ene wayno leydi voilà wiyama yiitama ɗo e leydi en tout cas nomination Pape Alé heewi haalde sinno ko ɗum ɗon kadi hande oɗo Bassirou Diomaye Faye oɗo hande o wonta o arata leydi Sénégal ko tagi warata Bassirou Diomaye Faye hande ardo leydi Sénégal aɗa andi kay so ardo leydi Sénégal hélas payane toɓɓere wonde jaafo ɗon hankkadi payane toɓɓere wonde en tout cas to banggue nomination ko heewi haalama hen kono kadi wonno yiira kadi no ganduɗa kamɓe koye mabɓe wonno ɓe mbirno eɓe gaddira wona noon ɓe gaddiri kono kadi sa ƴeewi kadi so tawi a ƴeewi gonka ka tan a famat kadi hunde nde ina foti wonde par ce que neɗɗo kadi ko wayno Fadilou Keita en hande ɓen fof wonɗo dewɗa e Pastef donc min mbiyatmi ko peut être ko haala mabɓe ardima par ce que noon sénégalais ko fonnuɗa ko kalanɗa ɗum ko ɗum yiɗi kollade donc ɓe potano haalde saabu politique ko ɗum woni hen neɗɗo waɗirta politique ko ha wooda ko dañi hen neɗɗo tampata politique ko ha wooda ko dañi kono noon tawde woni ko kamɓe mbino ripti ko kamɓe mbino eɓe mbayla politique ko ɗum gueɗal privé quoi ko yimɓe tan gandata adni ji gandi miiji gandi yen mbiya wonde no mbaɗa donc ce qui fait que onon so dañi dañɗi polko dans le noon ko onon poti wawde wadde gouvernement jiiɗu ɗon waɗaɓe jogue so tawi wonkoɓe koɗatno yimɓe kadi ɗon ko probléme kono noon kadi yo ande kadi alay saago kadi ɓen wondiɓe mabɓe ɓen tampunoɓe hen ɓen maynoɓe hen jeehi prévision ngaji e fof tawi men il faut wodda ko keeɓi voilà moi je suis tout à fait d' accord yeɓe keɓ heɓde kay kamɓe yeɓe tinno ɓe jogo amabilité poɗɗono kadi min mbiyatmi ko hen sahaji ni yimɓeɓe anani oɗo élage hokkam seeɗa min mbiyatmi ni ko hen sahaji kadi jarani ko yimɓeɓe ne keño saabu kamɓe déjà ko joni ɓe puɗɗi ko joni ɓe puɗɗi ɓe jahani taw hayno yen gaccu ha ɓooya seeɗa yen nomination ngaji min de hamɓe joni ɓe puɗɗi wonde ayɓe puɗɗi joni ɗo ɗon ko ɗon ɓe poti rentade perjitte walla ɗon ɓe poti salade haala firta on no ɗoɓe puɗɗori ɗo ɓe poti fuɗɗorade ko ɗo feewi ɗo ganduɗa ha koɓe mbino ko aɓeɗa waɗa so tawi ɗum woni bettere ne min mbiyam hen sahaji fotani wonde bettere tawde kay ko enen ƴettiɓe pawɗen ɓe hoore laamu ngu ɓe jogui ko yimɓe mabɓe ɓene alay saago kam gonat hen alay saago ɓen gona hen enen nde ƴettaten ɓe eɗen tawaɓe laamu ndi eɗen gandi ɓeɓe gondi eɗen gandi sukaɓe ɓeɓe gondi ɓe eɗen gandi koɓe goni e dow mum eɗen gandi noɓe gollorto e noɓe kolliri yimɓe en ƴettiɓe fawi e laamu en mbiyata kadi ɓe ƴettata yimɓe ɓe mbasa wiide hoore laamu ɗum ɗon aɗani ɗum mi haali ɗum min peut être ko ɗon mbiyammi woni erreur mabɓe ɓe potano wiide ko ni walla ko so tawi ɗum waɗanoma tan ala probléme so nden so kala mo mbawi ƴette e yimɓe mabɓe ala probléme kono sa yi ka ɗo haala heewi ko kamɓe mbino kamɓe mbi kamɓe kaali ko ɗum woni haala ka ɓennen e toɓɓere wonde won goɗɗum ko yaltuno e ko yowiti e ngun batu jagorde woni wiide wonde omo waɗana damorde ɓen ɓe ganduɗa kamen goni loriɓe ɓe walla ɓesguuli loriɓe e ɗi seppoji ɗi ganduɗa mbaɗino e tuggi o wi ko tuggi 2021 janvier 2021 ha e février 2024 hélas hono jiiruɗa ɗum en fait aɗa andi se mbaɗi ɗum e paɗi keppude wadde par ce que kamɓe mbaɗno ɓe jeyano e waɗde ɗum waɗɗo ɗum eɓe jeyano e waɗɗe manifestation ngaji balloɗi leydi eɓe jeyano e waɗɗe ɗin ɗon manifestation ngaji saabu se mbaɗano manifestation ngaji ɗin ɗon ene wawta yimɓe lortake hen donc sa waɗi hunde ha Allah wallima a dañi ko ɗum nanɗa ko ɗo lornoɗaɓe hen waɗa feere au moins mbaɗa ɗumen ɗum ɗo mais wona toon woni haalka woni yembat respecté simɓe Sénégal na puɗɗima hulde par ce que mbiya hunde timmani hay lewru ko kalɗa ko change Sénégal naɓe puɗɗima hulde Abbas nen rutto caggal ko ono ruttoɗen toɓɓere eyyi ko ɗum tan jiɗimi tan koɓe aɗani pellitte ɗe ƴettiɗe wonde e wonde mbaɗ endam ni ɓe on ɗo ɓe ganduɗa hoorema dañi caɗele janvier 2021 e ha février 2024 mbimi soɓe mbaɗi ɗum e mbaɗi ko poti wadde par ce que sa gañi neɗɗo o walla a duñi ɗum e kooc walla ɗum kam no jaltiri donc ɓen ɗon gañinoɓe hen soɓe mbawi wallude ɗumen kay
vraiment ko hunde moƴƴere mbimi yeɓe nden noon wasa wayde no haala ka haala ndewno kaɓe par ce que ɓe mbino wonde eɓe baɗino ɓe kaala haɓe gayna tawa janggo e jaam ɓe mbatta ɗum woni yiyande ma ina gasa ma en gartu eko way noon Moussa Niang an holno jiiruɗa ɗum ɓeɗon ɓe ganduɗa kañumen goni loriɓe so tawi hande dokkama ndamori walla ɓesguli mumen aɗa andi wona mayɓe ɓe tan saabu woodi ɓe ganduɗa hen kañumen e mbasi hen terɗe mumen ko nandi hen IS 814 o wino laaj leen Papa Basirou Faye est ce que million jarna doom Basirou Faye woni étudiant maynoto sendu yo bammo yo yaa namdi e bammo ko so tawi million ne wawi sodde ɓiɗɗo million wawa lomtade fittando indemnisation kalis o wadde prise en charge o holɓe koyɗe mon giwi walla juuɗe mon giwi dañcara ɗum aɗo noon firto ɗum ko 1 deuxièmement ɓe mbaɗani ko poti wadde ay nervi ji fiyatnoɓe yimɓe waɗanoɓe pique ɓaji ene jaha noon cooro leyɗele ɓe ene piye waji ɓe piile bonɗe piile musɗe sa daari Pape Abdoulaye étudiant o Pape Abdoulaye Touré Pape Abdoulaye Touré mi yeɗɗiri yettonde quoi Pape Abdoulaye kam piggal ngal ɓe piimo ñande jooɗi mo waɗa conférence presse ñande ɓe jaltinimo ñande nde haalata nde c'est inhumain fonnoɓe wadde orienté yimɓe fonnoɓe wonde des boucliers alandi kay alani so tawi kay ko wargo wonno wona gendarme jippinte ko armée koninkoɓe hokkaɓe lacrymogène onon on mbiya yon mbar on mbiya yon pi mbiɗen ko veiller la sécurité des personnes et de leur bien mo jagguɗon hen noon non ɗum justice ko tagata seppo ko tagata wadde mais non fattan Abbas ne kaldaɓe ko fanima Abbas hokkam dami rowam mi rowa settan ɗum ko settan mi rowa quoi Abbas hokkam settan jimmi non settan jimmi settan jimmi mi rowa joni noon ɗum noon fof waade noon piile eɓe piya sohgol ngol ɓe coha hol yaltuɗomi yaade sodede bulo walla omo walla yummunen nun ɗumen jagga nawara taw ceppani Allah ne andi ceppani mbaɗani haydara eyyi joni ɗum ɗon fof waade noon min wona indemnisation jinomi so tawi noon ɓe mbaddani protocole e nguɗon lawmu ɗum walla gonnoɗo o so tawi ɓe kaldani mum koɗo loi d'amnesty ittere sife ha laaɓa loi amnesty ittama kamɓe gomorɗo noon waɗaɓe amnesty kay par rapport à l'indemnisation waɗaɓe amnesty nduttor prison wonno ganduɗa kadi aussi hankkadi ala ko nafata ko wonanno goni wonta fewde sabu sa pittani maɗa jaadi ne keewi ɗum artirtaɗu men coggu artirtaɗu men yobde ɓe haali hokkude ɓe haalis artirtaɗu men ɓe ganduɗa kadi terde mumen iwi hen ɓe mbawa hettude ɓe ganduɗa kam nana neeli cellani peut être ko traitement probléme jogui probléme coppere ɓen kam au moins ma waɗa ɗumen gartam par ce que so dañi ko cafrodi wo rewrude traitement mumen ma waɗa ɗumen gartam kono ko heddi haalde saɗani saɗi ko haalde waɗa beele ɗum ɗon ma la par ce que no ɗum waɗannode ɓeyɗo ɓe waɗanteɓe indemnisation wanno ko e laamu jawtugu nguyan te ɓenne kadi jaltinino kollitino ne jaltina koppereji ine dokka ɓen ine mballa ɗumen so tawi ɗum ɗon kadi waɗanoma guila nder que est ce que wadde ine jaari kamɓene ɓe gara ɓe mbaɗa ɗum so tawi ɓen kadi mbaɗi so tawi kadi waɗa ane foti waɗede kono ɓen halima caggal nde président Bassirou Diomaye Faye jooɗi ha waɗi prêté serment mum kamɓe ɗe famille ɓe galleji ɓe ganduɗa wasɓe hen sukaɓe mumen galleji ɓe ganduɗa koreji mumen nani hen gañi ndewi cuuɗi cafrirɗi mbaɗi message faade e président Bassirou Diomaye Faye ɓe mbi ɓe jiiɗi ko loi amnesty o yo itte ha laaɓa waɗɓe sababuji ɗiɗo pora caɗele ñaawe nanne e kasoji aade ko ɗum ɓe jiiɗi ko ɗum ɓe mbaɗno eraw so tawi kay hande président Bassirou ne dari ina yiɗi ɓoosa o actirde hakkillaji maɓɓe ina yiɗi walludeɓe pourquoi o noddata koɓe noddimo o wallata oɗon era so tawi kay koɓe jiiɗi ko so tawi waɗaniɓe ne waɗiɓe arrangé ɗum jarani débat o ruttaki amnesty mbatta waɗaniɓe arrangé par ce que sa ƴeewi kamɓe nde haala ka yalti nde yamirore nde yalti won e mabɓe yaltuɓe mbi wonde kañumen oɗon indemnisation ɓe mbi eɓe jonni ɗum kono noon ɓuraniɓe ko holɗum ɓuraniɓe ko yo lawol waɗe hen
yo laawol waɗe hen ha gasande fuɗɗa haalede haala damude ko nani hen ɗum ɗonne kadi beele hay ɓiɗɗo leydi ndi e hoore muɗum hay ɓiɗɗo leydi ndi tan jahowo mo ganduɗa an ka sénégalais hay an e hoore ma aɗa yiiɗi yo laɓɓiɗine élage yo laɓɓine ɗum ko yimɓe fof ɗum ko yimɓe fof ɗum ko demande social ay aynaɗo probléme ko demande social yo laɓɓine yo ande responsabilité ji ɗi yo waɗe situé élage aɗani ɗo joni min mi meeɗi haala ɗum ɗo yewtere laamu ngu nana wiye ko kamɓe lundiɓe ndenɓe joni ɓe joni e laamu ngu kamɓene eɓen wiye ko laamu ngu laaɓani enen wonko laaɓani e koye men enen gandaɓe enen gilsiti wawi waɗani yo laɓɓine par ce que ɗo jogui ferel mum ne fella voilà wona Afrique centrale ay alhaji amnesty o sa ƴeewi tan sa amnesty o wonno jangguirta ɗum tan sa renaki mbiyata ko beele amnesty oɗo ko ɓeɓe ganduɗa kamen gon joɗiɓe ko kañum ummade en tout cas dal ma wonde kam haqqille ma sabu elaade min ko mbiyami ko tan ay stratégie enen ala ko mbawɗen e stratégie woni kam kala hen kadi en pamata ko ɗum woni haala ka ko kamɓe ɗiɗo ko woni Ousmane woni président Macky Sall ko yoɓe labbinan yimɓe yoɓe labbinan yimɓe Bassirou Diomaye ari ko kañum woni président yo labbina yimɓe ganda ɓennen nde ɗon toɓɓere élage hojomaji men nana doga afan awa ardat furni leydi joga linde ha gayna ya halta ɗiɗɗe suuli en tout cas enen no abbas farani wiide Maxel ko jem fi mbiɗen ko laawol afrani no mbiɗa mbiɗen ko laawol e balle kam élage e balle kam ñeene toɓɓere wonde ɗe hojomaji men ko ɗogoy min jinmi wi tan ka aɗa ɗum ɗon jeeya kay toɓɓe ɗe ala salam mais min jinmi wi tan ay loi amnesty oɗo mo jiɗa oɗo tan waɗimo ko wallahi ñande fof mem haal ɗum mam répéte mi haal ɗum mbimi so tawno neɗɗo fof andu fof haal tanno ko leydi tasi wona ko anda fof haali eyyi kono andi fof haali fof enen mbiɗen ko andi fof haali fof bonni fof élage abbas kala nde kala ɓennen nde ɗon toɓɓere élage s'il te plaît enen en gonta ɗum ɓennen nde toɓɓere fayande alhaali Podor naaɓe kono ma gadortomi ɓe Podor naaɓe ɗen fof ken Podor naaɓe ono ɓuuri hedde no basalle ɗe ndemane to alhaali ɗe ɗo basalle ɗe ganduɗa ene ndeme eɓe daña hen caɗele ha ñanden ɓe jalti eɓe kaala eɓe goyto eɓe gullito yoɓe balle sabu basalle ɗe hen saahaji ine bona e juuɗe mabɓe ɓe jiyata soodoɓe ñanden ɓe kaali hay probléme main d'œuvre ne woni caɗele mabɓe koɓe joɓata hen ko peut être ne ɓurti juuɗe mabɓe kono kadi ɗeɗo basalle guleki kadi ɗo tolni ɗo so tawi wondani e chambre froide ko nandi hen ko caɗele mawɗe wonan tawi aɗani kadi ndema hunde ha gayna kadi tima hen ne bonani musseɗe kaas yiyande ma hol feere nde ganduɗa ina foti wawde daɗɗede ha ɓe mbawa seytude ɗeɗo caɗele e aɗanni sen jeeyi to banggue ndema tan surtout banggue ndema sew sew ko échec total fa ummanade wonande gouvernement gonnoɗo weeti e wonande sah oɗo ɓeyɗum ganduɗa macco hay jooɗaji par ce que yimɓe foof en gandi Sénégal so ɓamtima tan ndema kanen hen kono noon min ɓernam woni ko to manque d' organisation mo gandanɗa hoore ma o remoɓeɓe en jogui ɗum kala ko jiiɗa e aduna saɗa ƴetta ɗum ƴettan ɗum ta aɗa wonde un projet fiable taw ko mbatta ko aɗa andi ko mbatta ko woni goo période mo yimɓe keewi remde il faut que min sinno ko min waɗatno il faut ko ƴewte hay so tawi noon o wawa ustede ƴewtombo banggue goɗɗo woni comme par exemple heppude nde ittude soble muɗum banggue goɗɗo eɓe jogui probléme par ce que climat o wona moƴƴo enen woni tan ko période aji ganduɗa hoorema ɗi sa woppi basalle ma e leydi sa ari tawata ken wonti ndiyam sababuji coombiɗi nder tan ɗi iɗi keewi kono ko ɓuuri ko waɗɗade kam waɗi ko état o hande so wonno des chambres de froide ɗi ganduɗa hoorema ɗo tawi ɗum e nokkuji fof ɗiɗo caɗele fof ene wawi taw ɗum dañca ɗum ene wawi taw an ma waw uppude soble ma ha ɓenda mbaɗa ɗum récolté sa yeeyan tan aɗa andi hoɗum moftata e on saaha so yontima mbeɗa ma wawa yeyde mais malheureusement banggue ɗi fof iɗi leƴƴi kono banggue état o ɓuuri ladde kono noon hande kamɓe min je lance un appel yiɓe tinnuɓe ɓe mbaɗa organisé ɓe gona neɗɗo goto ɗum ene runka e diwanuji ha tahi waɗi wiide noon comme par exemple hande eɓe mbima hande comme par exemple ɗon e Duguel Thily Boubacar woni Duguel ɓurno mawnude presque e nder département o soble so coñal soble yonti diwano fof sonde e waktu goto ñalawma goto ɓe gadda ɓe juugu ɗon te taw ɓe jeeyani fodde sodde ɗum
pourquoi mba wadde organiser de telle sorte que ɓe daña plateforme uji commercial ɗi gandanɗa hoore ma ɗi an aɗa andi déjà déjà saɗa rema tan aɗa andi sa gayni holno mbatta ɗum écoulé en tout cas organisation kam kala ko ala juɓɓude hen saahaji heewi wonde caɗele kala ko woni caɗele ɓurɗe sa hol feere nde cikkuɗa ina wawi daɗɗede surtout ɓeɗo ɓe ganduɗa kamen goni jooɗiɓe hesɓe ɓe beele aɗa miiji walla aɗa jogui jikke wonde kamɓe ɓe mbawi daranade ɗeɗo caɗele ha iwana ɓiɓɓe leydi ndi surtout Podor naaɓe ay asmano so wari ho fanimama momen jungma saabu anda nde wartata to fonno han welde ɗo wela ɓe keɓa des chambres froide hayso tawi kamɓe ham manque d' organisation mabɓe heddo e mabɓe laamu ngu wonnaɓe foti waɗandeɓe ho c'est Humaranen Mountaga Sy en Racine Sy en Aissata Tall Sall en woɗɓe Podor koɓe keeɓe Abdoulaye Daouda Diallo koɓe keeɓe 10 ans o Podor ko heeɓi 10 ans oɗo en tant que ɓe meeɗani mbimi ɓe gonta men sala an beele an aɗa miiji ɗum président kesso o de kanko ndema ina jeeya eko watti hakkille makko no fewi o haali kadi ko ndemo ko ganduɗa kañum woni ko ɓennima ko ko hollirtene o ko en ji kanko ndema omo andani ɗum no fewi kono kadi omo watti hen hakkille no fewi beele an aɗa jogui ɗon jikke ma ɗum ɗon wawa saftade Halima so woni ko maccuɗo kanko hoorejo kam ko demowo kadi natama ko kollitade fof kollitama ko demowo kadi e nder hay batu jagorde battini nguɗo o arti e banggue ndema ka wi hawo wi sa jagorgal tammingal on fannugal yoɓe mbaɗa feere mbaɗa programme mo ganduɗa aɓe natta e par exemple e banggue ndema surtout ma e produit ji lokkoji o arti hen yoɓe naat hen sen mbi produit lokkoji kam en mbawa haalde taw haalani hen basal par ce que joni ina heewi remoɓe ɗum Halima sa yeehi ha yi probléme ina dañe to banggue basalle ɓe ndema ɓe donka dañde sodoɓe walla ɓe ndema ɓe leela dañde sodoɓe ha produit maɓe ɗi ina bona min mbiyami probléme goto mo ganduɗa nani hen te mo ganduɗa hande soɓe ballama hen peut être ene aɓe ɓenna guila e ɗum ɗo heblo aɗa andi wiide mbeɗe rema saɗani jande ko ndemirɗa saɗani kono kadi de ndema e hoore mum ne joguino remirte surtout ndema e hoore wona a fini tan a remi aɓe poti waɗede formation par rapport aɓe poti dañde formation ngaji d' abord aɓe mbawi waɗede nede atelier de formation ngaji ɓe kalne holno ɓe poti remirde so nemi hol temps poɗɗo joguede jooɗade ha yonta mbaɗen e hol engrais mo ganduɗa ko on poɗɗon wadde tigui e ndemanteeri moon walla e soble moon tawa bonata ko bonnanta ɗum wawi bonnandeɓe gandal ngal ina manki gandal to banggue soble ɗe ina manki saabu min mi yii ɓe ganduɗa ina mofta sobleji mumen ha soble ɓenna jaltina jeeya taw soble mumen bonani taw bonani te taw prix o ɓeydima tiiɗe conservé wadde famande ɗum haɗi sambre suwat par ce que kadi hay soble ɗe wonno mbaɗirtamo kadi e ɓuuɓeki kew ina bonnamo est ce que hay mo manque de gandal ngal pamirta ha no ndemirta soble ɗum ine e remoɓe surtout ma e nder Podor ko heddi ko tam pima mbeɗa min e lancé ko pima puisque pima ha joni ine woodi soit ittede taw te gérant ɗum ko Moussa Sow presque kanko gérant kala ko faati e en gueɗe ko on hande mbaɗanmi lancé message no walliri ɓe e ko noon Salamata Amadou haalama waɗi hen fayida machallah nde tawno hojomaji ɗi ay comme par exemple ko wayno won certain projet ji an mamaɗo sa waɗi ɗum tan tawat ka gujjuɗo c'est à dire que won certain projet ji kala nde waɗi ko état waɗata ɗum e min moi j'aurais souhaité wiye e wonde comme par exemple hande tonto département de Podor en wonno organiser en wonno comme par exemple le directeur de la SAED Podor naajo ayi hande on fonno wawde jogade ɗum woni nani ko mbimi ko politique bon malheureusement gasi quoi mais parce que ɗum ko haali c'est intéressant te c'est-à-dire jinmi wi tan comme par exemple ayi comme par exemple hande sa halfinama ko fotino SAED tottaɗa ko direction mawɗo par ce que SAED kañum remi ndema surtout noon a jeeyande département de Podor hande en fonno o jeeyde politique mabɓe waɗa des chambres froides de telle sorte que ɓen ɗon remoɓe en dehors formation ɗi oɗo wiyat ɗi hebloji ɗi foof taw kamɓe kala koɓe jogui e mbawa ɗumen kono wona neɗɗo nomama tan a gawa ɗumen compétence Aissata Tall Sall gandi ha laaɓi ko ɗum jiɗɗoɗa jaabade Moussa jiɗɗoɗa jaabade Moussa garanme ma
hojomaji men gasi eɗen keddora toɓe ɗiɗi Moussa accident mo ganduɗa teskama ñande alkamisa nde yoɓimo fodde pittali 14 te kadi ina waɗi gañiɓe ganduɗa kadi ina muusa no feewi ha ne huula tonggode nde wawa ɓeydade hol yiyande ma ɗiɗo accident ji kadi ɗi ganduɗa hitande foof ina heewi wadde te laamu arngu fof kadi wooda ko haali hen wooda pellitte ɗi ƴetti kono hatta ha hande accident ji ne jaa honon tigui heure uji binoɗi oto dogi ɗi ko ɗiɗon heure uji onon oto waɗi accident par ce que oto waɗi accident min mi ɗanay 3h45 ko onon intervalle waɗi accident par ce que mboɗon daara taw waji ɓe cuwa ittede sapeur pompier ari mene heeɓo gam ɗumin woɗɗinde yimɓe ittude ɓe ko pono pelluɗo ko ponoje hara mum kalanoɗo wiya ponoje yo goppi ittede caggal leydi kono dogɗo toon ha tampi adde ɗo waɗe ga so fono felli taw oton doga certaine allure oto tampina hoore ma musiba waɗa tan ɗum ko caɗele mawɗe ɗon ni jinnomi arde salla ponoje ɗe ganduɗa ɗe ina keewi iwde caggal leydi te ɗen ponoje ina keewi addude caɗele accident ji ɗi ga caɗele yimɓe ɓe koye mumen hen saahaji kam gonka neɗɗo dognowo ina adda accident ji kono kadi teskama ɗiɗo ponoji ina gaddi caɗele salla otoji kewɗi hande o accident ji men ne mbaɗa tawa ko pono o fetti te tawa ko ponoji venant ɗi ganduɗa no Moussa wiri ni ko noon yarata beele darde nde ɗon ne fotani darede beele on famille iwo yimɓe ƴeewa kadi beele banggue goɗɗo beele on banggue kam ne sukko effectivement darde ne foti darede kadi équipage ne poti waɗede pour tigui taw ko baɗoji yurniru taw jurnirto ko banggue technique autoji ɗi beele gonka mumen ina feewi guila e ponoji guila e matériel auto foof ƴeewe beele auto ne waɗi adapté omo wawi dogde walla ala walla omo wawi jolnude oɗo nombre walla o wawa par ce que hay hen ko wona ɗum ko hay hoorejo o arti hen par ce que o erimaɓe yooɓe mbatta équipage yoɓe ƴewde surtout to banggue technique ɗo ka wi technique noon addat hen foof par ce que hay ponoji ɗi ko hen jeeya ponoji mbaɗaɗi importé gadda ɗo en taw a anda mata aɗi mbaɗi ɗo adapté walla ɗi mbaɗani ɗo adapté ɗum ɗon kadi ko hunde fonde ƴeew kadi e yeeyoɓe koye mumen est ce que ina gandi ponoji jeeyata ene gandi ko jeeyata ko holɗum mata ine woni ko wona ɗum ko accident goɗɗo waɗi hanki e lawol Thiadiaye ha nayo kadi mbasi hen pittali mumen wadde firti ko accident de la route ɗi ƴettiri jomgol pittali ƴettiri ñawande nde ganduɗa ha joni ronkama safrede leydi ko noon on accident ne ko ñande hen tan waɗi ñande alkamisa nde Salamata Amadou Dia en tout cas min mbiyatmi ko jagorɗo o yeehi toon o haali kadi o ƴetti pellitte ko hono no wowno waɗede ni toujours eɗen jiiya pellitte ɓe gara ɓe ƴetta pellitte kamɓe ardiɓe ɓe janggo e jaam ɗen pellitte kadi rewa ɗon kadi hay wonta reedu lelindu donc ɗen pellite koye mumen koko foti yonde hankandi soɓe ƴetti pellite ɓe mbawa ɗum sinude no hanniri ni saabu wiyanoma ɗo permis à point nden on saaha ko Abdoulaye Daouda Diallo wonno jagorɗo tambiɗo nden ka leydi ndi haalama ɗo kadi no Moussa wiiri joni ni autoji ɗi waktuji ɗi dogata ɗi so yeehi ha heure sabba naggam yoɗi darto ha weeɗi ɗum fof kadi holko addi ɗum holko addi ɗum ay min joni ko haalte ko ɗo fof min mbiyami ko ɗum responsabilité partagé aɗan hen an min mbeɗen hen woodi laamu ngu nen hen jomen otoje ɓe nen hen tu sais pourquoi parce que mi wawa wadde imaginer an ka liggotoɗo aɗa jogui oto ma aɗa yiɗi dañde kalis jogoɗa oto mo wonani en état laamu accidement hen enen client garen jolen hen kadi way tan kono ɓitto oroji est ce que a fami c'est kadi sen joli hen gayni c'est-à-dire ay ɗeɗo caɗel foof gonɗe nder leydi itta ɗum ko alay sago jikkuji men ɗi changé tant que en jaɓani changé jikkuji men te ala fof ɓuren mujde foof kala mo jiiɗa c'est à dire ko ɗum woni le défaut d'un sénégalais kala mo jiiɗa en wawi jogade leydi to banggue haqqille muɗum e gandal muɗum kono noon woyi so tottama woyi so tottama kala tottaɗe kalnoɗe kalnoɗo tottaɗe so wuurdi hen kene tolno e fodde hawdema fodde balɗe baltere walla semaine elage an cikkumi hande en mbattat arde min tan e elage min puccodira taw onon on garta saabu kanko mbaɗani so tottama ko omo wawi haalde Moussa daga ko hande kikiɗe hande oɗo édition 2024 machallah ko hunde ganduɗa kadi nde beltorto ɗen enen fulɓe nde tawno ko lunde diniyankore nde ganduɗa machallah ko woni fof nan toon dewal Allah nan toon yurmede nan toon fof nan toon kala ko mbawɗa miijade tan nan toon holno ko gaddata hen annene kadi e surtout kadi organisation o hikka no yaari ni e wiyede wonde gaz uji ko kaɗa toon adde beele ina usta caɗele kewɗe toon yiyede to surtout nguleki kadi gonka ka hen saahaji ko sumi ɗum e ko nandi hen koyen ñagaki Allah ina yaawi ko noon alhamdulillah rabbil alamin wurde ha tawrete ɗum noon ko yettude Allah
kadi eɗen ñaago tan duwaw duur heɗɗo no yo ganduɗa ko yo yetto hen bijay rasulillah kadi eɗen ñaagui Allah hawrude hen e laabi limtindi fuɗɗorama bisimillah yo Allah hokku en wortorade alhamdulillah ko noon tigui kade ɗe ɗon wona haydara saabu koye nder ladde koye hendu kadi ɓe mbi ko woto yew peetel no wawi fodde fof ko jeygue kadi gaz aussi gaz mo wi gaz wi briquet eyyi ala ɗumina ɗo taw ga jaaɓi eyyi huuɗo surtout koye ladde Allah e jeerede donc nak yimɓeɓe mbasa tidde koye mbasa tidde ko or gadde gazol on gadde gazol eyyi jomum kalɗo ɗo mbaɗa jeygue so paari ko yimɓe ko ɗanto ko jamma ñiifa jeygue nani Elage Bass morlal jiira tan hojomaji men ko kam daka sindok sagam taw so waɗi tan mbeɗa yaha won noon suwa yaat toon te ko noon mbayi mi yidde yaat toon haajuji aduna kadi mbe sikki maro Allah suwa huddude kono mbeɗa ñaagono denndangal ɓe ngannduɗa hoore ma ina jogori ummade ene yaha toon pour min mbeɗa ñaago Allah subahanahu wa taala yo Allah waɗ ɗum e par ce que Allah woni deno hen mais noon kadi neɗɗo kadi aɗa rokka haqqille hono dintirɗa hoore ma eyyi comme par exemple aɗani ɗum ɗo somi waɗi ɗum ɗo ene wawi tawma ado jeeya tinno sabu Allah rento tagar bonnantama ko wawi wonde fof sala holko bettoɗa hen seeɗa kono ɓe mbini tan minne mbiyami aade koko haɗa kadi a meeɗino wadde toon wiya ko ɗum ɗon jeeyi sababu ɗum ɗon cumuli wadde wiyama holɓe gaddu wadde horoɓe gaddu tan ko wona ɗum ko ɓaade ɗa ha hikko kadi hollitama koko ɓeydi no fewi guila e jajeni kadi courant o ɓeydama toon kadi systéme installation hikko o ne change jiiɗani e ko wayanno ni hayso bo ɓe kolliti hayso tawi courant kuppi won systéme moɓe nanni tan janggi jokkat directement ɗum tagi ɓe mbi kadi kala mo ganduɗa courant mum mo kuppi hol wi ine fewnan hoore mum yo ya noddoya service aji ɗi gara mbaɗa mbasa waɗande men koye men ɓaade ɓe mbaɗama lancé oɗo message enenne en deftat hen tan yimɓeɓe ɓuura nande ɗum ɓuura famde ɗum kadi ɓuura ɗoftade ɗum kono di ko yo won daha jaɓaɗo ɗum kadi yara enen fof amin en tout cas keblungal ngal kam machallah nde tawno pindi média ine rewidi kadi won wonanɓe en toon ɓe ganduɗa ko dariɓe machallah labtuɓe kadi ɓe darde mumen mantini e golle ɗe keblungal ngal heblama no hanniri ni kala ko fonno waɗede waɗama no fonno wonirde fof woniri noon donc yo yimɓeɓe mbatto hakkillaji men tan kadi e duwade kadi yo Allah waɗan en daka moƴƴo no mbirɗon onon fof ni kadi kala ko duwa toon kadi Allah jaabo mbiyenɓe kadi kamɓene eɗen mbaɗa lancé message guila e ceerno tan ha heeɓi wonɗo toon famɗude ɗum woni fof en ñaguima ɗum duwaw konngol ma mbayni ko Elage hoto jutno non yiɗa junnit ni Seydi Dia aɗa andi minen wonno koyɗe kay kaluten haysa haɗa men gaynude haaltawar ko mais quand même ko yettudema yettude aussi Moussa Niang e Salamata vraiment e jarnude aussi technicien ji men ɗiɗo ɓe ganduɗa hoore ma so tawi yalti ha feewi ko kamɓe donc enen mbiyaɓe kamɓe fof chapeau mais également aussi en ñaguima Allah subahanahu wa taala yo rokku vraiment kala ko yawta ɗum yeɓe gandu ko hakkillaji men tan wona ɗum ɗo ko hakkillaji men ko noon Allah jarama Elage Moussa yooɗi wayi no wayanno ko tara hen fof yooɓe jaafo en gardan ɗo opposition en gardan ɗo pouvoir enen garɗen ɗo tan bon ko pamɗen ko famminde ɗum ɗon kadi ko yewtere kadi hen sahaji so politique naati tan kono ɗum yiwade Sala ko waddema remercier e wadde kadi yettude kadi ɓe ndedduɗen plateau ɓe hañi e caméraman uji men ko nandi hen ko yewtere men pamen pamminen tan ko pamɗen ko no mbini ɗum tan gaddaten pamneɓe ko fewani hen foof ko wona e mabɓe koye enen peut être kadi kono pamirɗe ni woni ko wonano noon aɓe ñaaga hen yafude tan ko tata hen ha saaha goɗɗo ko noon mi jarni on machallah yewtere nde no jiɗirnoɗen ni ko jiɗnoɗen ko fof yalti par ce que moon foof woodi ko yaltini hen no fewi e wiide tan no mbirnomi ñande ni haade am ummade ɗo ɓornogal ngal onon technicien ji mbatte hen hakkille no fewi ɓornogal ngal machallah ɗum ɗo ko kala jiɗɗo hen yo ar ɗo e piindi Salmata Amadou Dia nani hay ko ɓorni ko aussi ko hen nanɗo machallah ko ɓornugal badgal fayida onon ne kadi ƴewani hen rewɓe monɓe guilay onon ha e technicien ji moni ko yo ƴewani hen en beltanima bandiraɓeɓe kala hen ko woni ferguitere en ñaguimaɓe yaafuya ko rewi hen lawol kadi no mbiruɗon ni tan ko golle jomiraɗo o kala hen ko woni ferguitere wona ɗum wonno fandare nde en jetti en jarni ɓen ɓe ganduɗa kamen woni yeeɓiyankoɓe Pindi TV tengti e wattuɓe hakkillaji men e pamen pamminen kono kadi en jetti technicien ji men ɓe ganduɗa kamen woni caméraman uji ɗi caméraman uji ɗi Abouba wondude e Jobbo Sow jebdu kam hande somi yaltima on ko dokkum ɗum seeɗa emin gandodir ko wona ɗum ko yettude Ali Fall to banggue montage to bandiraɓe Allah jarama on jarama ha aset paɗo so hawri e welede Allah